jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche nogas tati lewru février hitande ujunnaji no gasti joyyi habruji mon e ɗemgal pulaar titruji men ɓuɗɗi mo woni ko toon to états-unis puɗɗorɗen ɗum noon ma en ƴeew hono kanko Elon Musk ko avertissement mo rokku noon ko fati e email mo wi yo employé ji fédéral jaabo pour kala holko woni hol liggueyaji ɗi mbaɗi yontere ɓennuɗen ɗum noon ƴeewen agence uji fédéral ɗi fof gol ƴeewen hannde hol réaction ɗiɗon agence uji e kadi hono kanko entourage makko kanko Donald Trump yimɓe ɓe ko puɗɗi déjà yiide ko fati caɗele ko fati Elon Musk kanko Elon Musk ko mbaɗata ko fati doji habruji men international guiɗoɗen ko toon to Rome hono kanko Pope Francis hannde ene wayno ko cellal makko nene ɓeydo son yarude caggal habruji men ma naw en toon to Ukraine hono kanko Vladimir Zelensky no waɗi yo huccite kadi e jandiyankoɓe o holli kadi yiddemo jaam toon to Ukraine e holko jaranimo hay sinno mo place makko pour beele Ukraine no wawa won jeede e OTAN ma en jaton to Mali kadi ƴeewen kadi hono kanko ancien premier ministre mo Mali hol haalluji kadi ɗi o haali hannde e cakkitorɗen toon koto Burkina Faso ene wayno ko jillu kanko gardiɗo leydi Tchad toon to Burkina Faso ko ɗum woni titre ñon ɓuuri mawnude oɗo journal ma ngara desuji muɗum joni ma gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon no mbiɗen ni hade men fuɗɗade habaruji men ko habaruji fati e weeyo siftinde on tan koye oɗo ñalawma hannde oɗo sadio no gonɗen ɗo ene wayno ko température yarata ko 1 degré ɗum noon ken wayno ko ma won tuggi o 1 degré tan ha yettanma moins 1 degré hakkude ɗo henne e 7 heures subaka janggo donc balɗe garoje ɗe ene semaine garoɗo ene wayno altini ene wayno gon ma nangue yaltu seeɗa hawnaki ma en kepde 10 degré celsius ñande talata ma nangue yaltu kadi ma wul seeɗa ken wona 13 degré celsius ñande alarba ma nguleki ɓe heew ha yettoyo 16 degré ko noon toɓoji no ɗamina hakkude alarba e alhamis ko wawi wonde fof ene wayno ko température kadi ma tello kadi tuggi tan alhamis ha yetten ma dimanche gartoyo kabaruji e ɗemgal pulaar e radio jawol sare toon to Washington e tungnade kadi habruji gomiriɗi toon to Maison Blanche hono kanko Elon Musk o rentini hanki wonde ko email aji ɗi o neldi ɗi en ko fate en employé ji fédéral walla yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral yo neldu email jabtade wonde holko mbaɗi hol liggueyaji ɗi mbaɗi e yontere ɓennude ɗum noon ene wayni ko won agence uji ɗi fof wona kañumen fof jaaɓi jabade tungnade kadi habruji gomiriɗi toon to CNN walla militaire jonkam hono kamɓe ministére défense ene wayni ko leydi ndi haysinde wonde ko oɗo saha joni hono kanko Peter Hegseth ko kanko ardi toon to ministére défense ene wayni ko e nder kadi koɓe jaɓodiri kamɓe défense toon to Pentagon ɓe mbi wonde ko hay goto yimɓe officier ji walla yimɓe liggotoɓe e toon de gouvernement fédéral ɗum noon ko ɓuuri hewden ko civil en hay goto jaabi ɗiɗon email aji ene wayno e wiide mabɓe ko kamɓe mbaɗata ƴewtoto holno gueɗe mabɓe jarata taw ko gueɗe nder kono wona haalande yimɓe wonɓe caggal holko ɓe mbaɗi jonte ɓennude toon kadi to département homeland sécurité ɗum noon ko immigration kamɓe ko ɗum woni koɓe kaali ene wayno oɗo saha joni mbi wonde koɓe mbawa jabade ɗiɗon email aji ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗiɗon email aji walla ɗeɗon gueɗe ɗe ganduɗa doge waɗata oɗo saha joni e tugnade kadi hande CNN koɗo poursuit wonde hono kanko Donald Trump yimɓe makko yimɓe supporteruji makko non seulement puɗɗima wadde réaction wi wonde koɓe mbaɗata ko ɓurti mais kadi ene wayno ko kañumen koyemo puɗɗima dañde caɗele wonande état ji ɗi goni ɗi donc batti yaade e état ji mumen batti wullede ni wiide wonde ko mbaɗani liggueyaji men par ce que surtout en hono gouvernement makko kanko Donald Trump ko fuɗɗi wadde ko gueɗe ɗe ganduɗa wona ɗum ɗaminne on waɗa ko wawi wonde fof e tugnade hande habruji gomiriɗi toon hande toon to Maison Blanche kamɓe kanko département makko kanko doge no kanko Elon Musk halfina haysinde wonde ko gouvernement haysinde wonde ko officiellement toon to Maison Blanche ɓe mbiyata wonde ko Donald Trump ardi oɗon département ene wayno ko kanko Elon Musk woni baɗo e gueɗe
kala ko dojo waɗata ene wayno ɓe ɗamini wonde ko balɗe ɗiɗi karoje ɗe ene maɓe cekka ken wona ujunnaji ɗiɗi neɗɗo taw ko yimɓe liggotonoɓe toon de USAID e ko heddi yimɓe heddiɓe toon to USAID ɓe ko kala mo sekaka hen ɓe mbaɗat ɗum ko mbiyata administrative leave ɗum firti wonde ko jomumen hawnaki ma jooɗo taw hawnaki liggotako ko noon cekaka taw ko fati ha andi kanko Donald Trump immigration ene wayno ko ñande ko adi alhamis ɓennuɗo o to en ɓe neldini ken wona 1jeeɗiɗi neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa immigré ji toon to kaso gonɗo toon to Guantanamo Bay ɗum noon ko toon to Cuba ko noon caggal nde complainte aji mbaɗa wayno porta plainte kamɓe koye maɓɓe ɓe mbawi ittude ɓeɗon yimɓe ɓe nawti ɗumen toon to Venezuela wiide maɓɓe ɓeɗon yimɓe fof ko Venezuela naaɓe donc ɓeɗon yimɓe 1jeeɗiɗi neɗɗo ɓe nawi ɗum toon to Venezuela ne hen goto keddinoɗo ɓe gartiri ɗumen ga en to États-Unis ɗum naadi ka hande e habaruji gomiriɗi toon to service toppitiɗo ko fati immigration kono ene wiide maɓɓe kadi ene wayno ko balɗe ɗiɗi ɓe tuggi aljuma fayi dimanche ɓe yimɓe woɗɓe kadi ɓe ƴefti ɗumen ɓe nawi ɗumen toon to Guantanamo Bay ɗum noon kadi ɓe kalani ɓeɗon yimɓe holno ɓe poti ɓe kalani kadi nationalité ji ɓeɗon firti tan wonde ko kanko Donald Trump ɓe continue hutorade oɗo kaso gadi gonɗo toon to Guantanamo Bay taw ko kaso e tungnade ha hande e ko anduno on oɗon kaso foti nawede tan ko yimɓe waɗ boniyankoɓe ñawaɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en ɓe mbawan moftude ɗum e États-Unis ala soko naweto Senegal, Burkina, Cameroon, Afrique, Amérique. On habruji men international toon to Rome tungnade kadi habruji gumri toon to Vatican ono kanko Pope Francis en wayni ko hande condition ngaji makko caɓorani taw ɗum noon tungnade kadi docteur goto américain biyeteɗo Rayna o wi wonde ko kanko docteur oɗon kañum hoore mum ko neɗɗo ko cardiologue o wi wonde ko ene wayno koɓe nani walla koɓe jeeɓi e télévision ngaji ummade toon to Vatican ko wona signe moƴƴo saabu ko wiide oɗo saha joni hono kanko Pope Francis rengoji makko koko puɗɗi mayde ɗum noon firti wonde ko ene wayno ko hande balɗe makko koti ustade kanko docteur Rayna noon o sifima wonde holko woni nafoore rewuji e wonande neɗɗo e kadi o wi wonde ko sibabude noon ko sifa e ɗiɗon rewuji ko en wonde hande woni koye nattude liggade e wonande kadi duuɓi makko jeetati e wonande kadi hewde mo ɓandu oɗo saha joni ɗum noon firti wonde tan ko hande ene wayno ko gurdam makko han kadi woni koye limirede feɗeli juuɗe bon donc andaka taw noon holko woni holko woni toon exactement kono noon e wayno ɓe mbi wonde ko ñande aset jamma aset ene wayno ko ñalawma aset ha jamma aset o tampino kono noon kam o wawi ɗanade o wawi kadi finde jamma dimanche o andaka noon oɗo saha joni jamma dimanche holto ɗum yarata ko fa holto yarata holto situation makko yarata kanko Pope Francis siftinde on tan hono kanko Donald Trump ene wayno ko message uminoma toon to Vatican pour haɓurdemo kanko Donald Trump hono ko situation makko kanko Pope Francis toon to Ukraine tungnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Radio France International ene wayno ko e jamme hono kamɓe tugui jamma samedi ha ñalawma dimanche ene wayno ko kamɓe Russie kadi ɓe mbawi werlade toon kene wona 1jeeɗiɗi drone ɗum noon koye toon surtout ende to capital Kiev tungnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Radio France International mbi wonde kadi nder e ɗiɗon 1jeeɗiɗi drone ene wayno ko kamɓe Ukraine ɓe mbawi samminde hen ko noon 137 drone kono noon ene wayno tungnade kadi conférence mo waɗi kanko Vladimir Zelensky toon to Kiev hande ɗum noon ko caggal nde fotte janiyankoɓe o jaabima haalluji kewɗi surtout en ko Donald Trump ene wayno ko takkinomo windo wonde ko dictateur nde journaliste uji namdimo ɗo ene wi wonde ko est ce que ko dictateur holko waɗimo oppude laamu o wi wonde omo wawi oppude hande ardade leydi Ukraine so tawi tan Ukraine wawi dañde garantie wonde ken kañum horum ene jeeye e OTAN so tawi tan Ukraine wawi jogade garantie wonde ko Russie naɓe toñangue mbaɗe mabɓe ngeyen ɗum noon ko gila nadde leydi mabɓe nogas ɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi
so tawi ɗum ɗon wawi rokkede garanti koko darto kanko ene jaranimo o puti laamu makko ɗum noon kadi e jabade ko fate kadi holko woni Donald Trump wiide wonde ko élection ngaji mbaɗaka toon ko kanko dictateur mon toon o siftini yimɓe tan ko leydi makko woni oɗo saha joni koko mbiyata loi martial noon firti wonde ko yimɓe wonɓe toon to Ukraine fof yettiɓe duuɓi kaalaɗi ɗi ene poti kañum koyen fof goto fof nadde arme e kadi oɗo saha joni sibabude kisal ala to woni ala fof campagne bawɗo waɗede walla woteji bawɗo waɗeji ko ɗum waɗi woteji mbaɗaka toon ɗum ɗo fof noon e wayno ko kanko Vladimir Zelensky ko jabade Donald Trump hay so wona indirectement e nder ko yalti hanki kadi hono kanko Donald Trump o wi wonde ko sibabude kanko Zelensky kanko Zelensky o critique ni hono peeje wonde kamɓe américain ɓe ƴefti pour yaade toon to Riyad fottude surtout e Russie e fottude kadi e leyɗele pour waw ƴewde jaam no dañira toon to Ukraine e kadi e wiide wonde ko kanko Zelensky o haali o wi wonde soko ala fof ko wawi signirede nandiral pour ko fate leydi makko jaam no dañirte toon taw leydi makko enviraka hen kanko Donald Trump o haali kadi o wi wonde ɗum noon tuggi tan 22 lewru février ha ɗo jarten ɗo kala ko États-Unis wallunoɓe kamɓe Ukraine omo yiɗi onon kalis arta ɗum ɗo fof noon e wayni ko ɗum ɗo fof kadi e jeeyaka ɗum ɗo fof kadi kene wayni ko ruttita tan wono kanko Donald Trump e wayni ko won demande mo wanno on kon ɗamɓino e Ukraine yo yamir kamɓe États-Unis ɓe keɓa won minore goto e minore baɗɗo fayida gummoto toon to Ukraine kono e wayno ko Zelensky kuselno ko wawi wonde fof eno ɗamina janggo altine hono ko yimɓe hakken wona yimɓe sappo taw hohoɓe ardiɓe leyɗele Europe e hohoɓe e jeeyaɓe kadi o temps maɓe kawru toon to Kiev ɗum noon ko anniversaire kadi ko manditare kadi ñalawma mo ganduɗa kamɓe russinaɓe ɓe janno toon ɓe nanno toon ɓe nanno toon to Ukraine donc e wiide makko kanko Zelensky hawnaki kadi ɗum ɗo ko ma won kadi dille mawɗe ma wallu kadi ne wayni ko hawnaki ko conférence walla ko fate kalseede holno ɓe kamɓe meɗe pewnitorto ko fate e oɗo saha joni waylo mo ganduɗa garɗo caggal nde Donald Trump laami États-Unis toon to Allemagne tugnade hande habaruji gumri to radio France International hono kanko gardinoɗo laamu e Allemagne hono Olaf Scholz en wayno o perdi e woteji bannoɗi toon hande woteji ɗi noon e wayno ko heeɓi woteji ɗi henno ko ardiɓe Lund surtout yenna jaaɓe parti conservateur gonɗo toon ɗum noon en wayno ko siftinde on toon ko yontere ɓennude hono kanko Olaf Scholz gardiɗo laamu Allemagne e kanko kadi ministére des affaires étrangères mo France ɓe mbawini rentinde États-Unis yo yaltin hoore muɗum e woteji walla campagne uji baɗoji toon to Europe surtout baɗoji toon to Allemagne kanko Donald Trump ene wayno supportino no feewi hono yimɓe heɓɓe hande gagnade toon to Allemagne to o wonde ko ɓeɗon poti heɓtude leydi e ɓeɗon kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa henna hawnaki so laamu yimɓe ko fate situation Ukraine koko ɓeydoto kadi bonde ko wawi woni fof ene wayno ko ɓen gañi hande hono kanko Olaf Scholz noon e nder communiqué mo waɗi o holli wonde o jaaɓi wonde ko oɗo saha joni o haɓama ko kanko ko parti makko woni troisiéme e woteji ɗi en wayno ɗum noon en wayno ko wondemo troisiéme noon o heɓani pourcentage kanko hoore makko heddade laamu toon to Mali tugnade kadi habaruji gumriɗi hande to Jeune Afrique hono kanko Choguel Maïga menɗoɗo wonde premier ministre mo toon to Mali en wayno ko ceekaɗo ligguey mum gila novembre hitande ujunnaji 2024 o ari kadi hande fottude journaliste uji ɗum noon ko samedi hanki 22 lewru février hitande ujunnaji 2025 e nder ko wi wonde en wayno ko hande mon continue critique de hono gomu militaire laamiɗo toon to Mali sibabu nde wiide mumen wayno ko kañum koyemumen jamfima nanodiral ko fate transition no hawrituno ni o wawi kadi ruttitade gueɗe kewɗe baɗɗitanoɗe surtout henno wonde hono premier ministre o laamuɗo en wayno ko won décision aji kewɗi ɗi ƴeftata taw wayno takoma tan ko premier ministre o wawi kadi wi haaltude hen wi wonde ko won ministre uji kewɗi liggodtonoɗe makko kono ko ministre uji ɗi ganduɗa hen kanko hoore makko ala ko wawi men en wayno donc ko gembu ɗumen ko gardiɗo leydi o e donc ene wayno ko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa hen wona ko hunde nde wawa wallude leydi ndi artude ko wiyete henne e condition ngaji walla artude ko wiyete ordre constitutionnel
ɗum noon wi wonde ko continue hande ɗaɓɓude ardiɓe leydi ndi yo continue jogade ko wiyeten tinnare yo continue jogade ko wiyete transparence pour ko fate gueɗe public baɗoji toon to leydi ndi e wawde kadi wadde condition ngaji no so tawi leydi ndi no artiriri laamu ɗum e juuɗe civil en ɗum noon ko haalluji kanko Choguel Maïga o haali la première fois ɗum noon tuggi tan mois de novembre nde o sekande ha hawɗo sadio ne wayno o wawani haalde haala mbal ko ni fodde firti wonde ko ene wayno oɗo sadio ni o continue hoore o continue limde hoore makko ko jeeya kadi koye yimɓe opposition cakkitorɗen habaruji men international ko toon to Burkina Faso e tugnadi kadi e ko Africa News reporti hono kanko maréchal Mahamat Idriss Déby itno ene wayno ko kanko woni gardiɗo leydi Tchad donc o wawi ara toon to Burkina Faso hannde ɗum noon ko caggal nde jaɓɓimo toon to aéroport hono kanko capitaine Ibrahima Traoré gardiɗo leydi Burkina Faso ɓe mbawi kadi yewtude gueɗe kewɗe ko fate hen jokkodiral hakkude Burkina Faso e Tchad e surtout hen hawnaki ɓe kaali hen ko tumete oɗo sadio noon kamɓe Tchad hawnaki ɓe jiiɗi yantude koye jiiɗi yaltude koye fedde wiyetende AES ɗum noon fedde rendinde hono kamɓe Burkina Faso kamɓe Niger e kamɓe Mali haysinde wonde ko ɗum ɗon officiellement haalaka kono ɓe mbawi kadi caggal muɗum kanko hoore makko kanko président Tchad kadi o wawi yaade toon to mémorial Thomas Sankara haade makko fatude toon to cérémonie guddiɗgol édition wiyeteɗo FESPACO ɗum noon ko édition parɗo e cinéma ɗum noon ko édition mom limiteɗo ko kañum woni 27 ɓiiju guddiɗo toon to Burkina Faso donc e nder communiqué jaltuɗo toon ummade toon to Gilbert Ouedraogo kañum woni ministre Burkina Faso toppitiɗo ko fati communication o wi onde koyene wayno ko ɓeɗo hohoɓe ɗiɗo ardiɓe ɗeɗo leyɗele mbawi kañumen koyemumen weltade e jewte mumen ɗe mbaɗi ɓe mbawi kadi wostodirde gilantagal ko fate avenir leyɗele ɗeɗe ɗiɗi surtout en yewtude ko fate en hurum leyɗele ɗeɗe jogui e ko fate kadi harane ɓe ndendi ko fate habde yimɓe ɓe ganduɗa halfunoɓe ɗum noon ene wayno koko français ne jeeya hen ɓe mbawi kadi yewtude kadi ko fate ɓamtare nde ganduɗa ummotonde e nder leyɗele ɗeɗo en taw ko ɓamtare nde kadi wawde walludeɓe jogade ko yoni ko fate ngaalu leyɗele mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko capitaine Ibrahima Traoré kanko kadi maréchal Mahamat Idriss Déby ene wayno ko caggal muɗum ko kamɓe ɗiɗo foof jaadi toon to édition festival guddiɗo toon ɗum noon ene wayno ko édition ɓe mbiyata 27 ɓiiju bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma dimanche 23 lewru février hitande ujunnaji 2025 yen mbaala jaam ha janggo kadi so Allah jaɓi